woni jiɗowa hakkille woni miijoto narete ko mbaɗima so moojina ñembe golle bandiraɗo jiɗɗo jam to mbawɗa wonde misal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltare TV andu diine ma fedde men fedde heble sukaɓe Afrique. Jaam waalo e moon banda men, jaam wiyete moon, jaam ñalle moon, jaam hiire won hen. Calmini guiɗo leñol ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr, en calmini gorkom jolam Jabeeri Ghali Abouba. Kono noon en juɓɓude weltare ɓiɓɓe fulɓe Aboubacry Hamidou, en calmini ceerno men ceerno Oumar Samba Sy, ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane. Calmini guiɗo leñol guiɗo fulɓe kala tokar Baba Samba Sow. Kono noon en calmini mawɗo Abdoul Bokum. Calmini wandiraɓe men rewɓe tedduɓe wonɓe renndo weltare ɓiɓɓe fulɓe e wandiraɓe meɗen wonɓe tedduɓe wonɓe ayaw weltare ɓiɓɓe fulɓe onon kala e mbaɗi kuuɗal. Yo banda men ha joni ko musidɗo moon Amadou Ngatamaare BAH arti hande yewtidde men yewtere men nde innirɗen Coccorgal renndo. Coccorgal men hande koni sifori banda men, walla yewtere men hande koni sifori. Eɗen nayoro hande oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa hande ɗanniyanke e gartuɗo e wuuro bamum, e gartuɗo e wuuro muɗum ene ummi Europe walla ummi ko Afrique walla ni ummi ko Amérique. Ene yeehi tan taƴi biye muɗum aller retour lewru walla jonte tati walla ni lebbi ɗiɗi weltare ɓiɓɓe. Kanko de o ari e oɗo waktu hande jamanu coronavirus, jamanu coronavirus. O arti cuuɗi mabɓe mataw woni hon lewru ɗo hebloto ruttitade leydi makko taw frontiére uji uddi. Frontiére uji uddi ko joguino ko lewru walla ko jonte tati walla ko jonte nayyi. O yiiɗi ruttade kono frontiére uji guddi ko joguino hewani famɗi ko joguino fonduno koko arduno. Machallah ko oɗo hande suka gorko jiɗɗen haalde. O jooɗo hande oɗo galle ha hay sinno ni ko cimmotonoɗo taw hay cigarette hande ala e posuji makko. Omo jooɗi hande o yaha ha hay mbuuɗu ala e poos makko. Woni oɗo galle nde tawno balɗe nde o ari taw mo yewta ɗo yeeƴi foof banggue makko nana walla banggue makko ñaamo ko miñi ko ene mawni ken suddiɓe rewɓe miñi ken walla rewɓe mawni ken walla bandiraɓe makko ɓadiɓe denɗiraɓe ɓiɓɓe gorgilaɓe e baɗiraɓe banggue foof mo ganduɗa mo mbiɗa hen kaari foof notorto ko koygal. Mo mbiɗa hen e kaari rokkam ndiyam foof koko yimmo wiyata rokku kawma ndiyam. O yaha noon ha ɓe ganda hankkadi ko joguino huuɓi o yeewe o natta yiide hay goto o watta joɗade oɗo weranda taw ko kanko tan goto ala mo yiyata. O lelaw e oɗo sal taw ko kanko tan goto ala mo yiyata. Nde tawno ɓe gandi ko joguino ko gasi ko haalanno ko yino Amérique o haali, ko haalanno ko yi Europe o haali. Ɓe gandi hankkadi kanko oɗo haydara ala ko haali ko tottanno o totti o gasni weltare ɓiɓɓe fulɓe. Jooɗoɗa tiyani ka nafannoɗo ɓe wonɓe ɗo ɓe foof mo kala ko mandaji heɓanno ɓeɓe téléphone ngaji ɓeɓe paaɗe neldetanoɓe goto hen foof aɗa jogui ñalade hakkude ma e mum. Aɗa jogui ñalade hakkude ma e muɗum ala ma waɗanani jaaha ha jiiya laaɓma oɗo min no mbaɗirantuno momi hande omoɗo wirto kam hay salminago mi dañata e makko weltare ɓiɓɓe fulɓe.
weltare ɓiɓɓe fulɓe ko oɗo suka gorko hande jiɗɗen nayorade yaha hande ha volontaire ɗi guddita volontaire uji ɗi gudditi Allah waɗi aɗa jogui billet ma retour hande oɗo o ari hande oɗo aéroport o yiiɗi yaade nde o fuɗɗoto waynade sooɓe gandi aéroport o udditi tan hankkadi ko dara o yaade jiiya hankkadi kadi ɓe ɓattito ɗo jeeƴiɗa foof aɗa yiiya yimɓe ɓe ko ɓiɓɓe miñe en ɓe ko baaɗe en ko wandiraɓe rewɓe jiiyaɓe garta hakkude garta sarama ha wata no mbanoɗa balɗe gara haɗe nde wonno hankkadi ɓe ganni an gonɗa ko waynitade weltare ɓiɓɓe fulɓe namdal pagal holko waɗata ko wona ɗum ko namdal pagal moon oɗo suka gorko hande jaaɗo ha ƴeewi yiiɓe gandanɗa hoore mabɓe o mbeɗa waɗa ɗum kono min ɓuurimo so yeehi hande ursitima caggal leydi on wonde ɓernde mettude holko basiyto ɗo mo hande weltare ɓiɓɓe fulɓe oɗo suka gorko hande omona yaaha hande omo yalta galle ba makko kono omo dañi mette ɓernde weltare ɓiɓɓe fulɓe holko basiyto ɗon oɗo hande suka gorko so ruttitima leydi makko. ceerno Aamadu Ngatamaare BAH golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi ha wona seeɗa yo Allah yoɓe moƴƴere e ngal ɗo henna coccorgal payodingal no feewi ɗo joofiɗa oɗo henna ɗanniyanke gartuɗo e gendi mum ene addi balɗe 15 walla lewru walla lebbi 2 walla lebbi 3 caɗele mbaɗi jookima e leydi mum ronki yaltude tene kadi ko adduno ko kala gasi ration nana fawe dow hoore mum wonti ko ñamande ɗo henna holno yimɓeɓe lardatamo caggal ko baɗannoɗo ko baɗanannoɗo ko gartowo o addana hande omon ɗo juuki wonɓe o waɗanno baɗe mantiniɗe gila to caggaliji to iwito ha ɗo arti ɗo goto foof hande hol fodde mum faade e makko hol fodde hande e nder galle mabɓe yimɓe wonɓe e nder galle mabɓe ɓe hol fodde mabɓe faade e makko so en jaññima en jalti toɓɓere nde seeɗa ceerno Aamadu Ngatamaare BAH ɗanniyanke ɗannotonoɗo ene hattani ne wawi kala nde arta daasa wolisaji sooda ceenuji sooda paɗe sooda pop ko miijiɗa so arti tugganma ko mawɗo ha cukalel goto kala woda ko heeɓi weltina enɗam weltina leñol weltina sehilaɓe weltina guiƴiraɓe weltina ñeeñɓe hande paani nana jooɗi e wuuro he jaayi e heeɓi ɗum nana jooɗi walla fiɗɗi gayni nana jooɗi tene ko sagata holko foti waɗanede tene ko baɗano holko foti waɗanede ceerno Aamadu Ngatamaare BAH sa iwi caggal leydi a ɗannima a arti sa yeehi ha gayni haalis ha laaɓi ko nden battata yiide haalisaji ne ñaame ɓe cikkannoɗa ngala mbatta fiftude ne ñaama ene larma so wona kolla jomumen numéro mbiya paami ko banque hande noon ko aset janggo ɓe liggotako mboɗo sohli joni ujunaji nogas soɗo mbawi lijji tan ndemi somi tirima mi yoɓa moon jomum ne wawi addoydima aha ko kalis janano ko desdal de taw ko jomum jeeyi ɗeɗo gueɗe foof ene hen ayi ceerno Amadou Ngatamaare BAH wona yo yimɓe bon ala kono noon yimɓeɓe poti finde ha tenti ɗon ɗanniyanke e yimɓe en poti finde ha tenti e ɗanniyanke il faut yimɓe kaala woto kuulal haalde min wonko jimin ha heewi ɗannoɗa e ɗeɗo laaɗe bonɗe jeeya fittanduma mayde Allah danduma ndewa e ceene Allah danduma jaaha han jettoɗa oɗon gandi ko woni tongo wonɗo neɗɗo fiyete ceene
walline e suudu nu ɓuuri ha weeta taw hay bandu men tinani hay gortinani oɗon gandi foof wonɗo say nata bitig ma tan jimma jiiɓa golle ma foof adda e ma caɗele saaha won sayseɓe natoɓe e galle ma jamma ko lebte bonɗe gonti oɗon gandi ladde nde wona jaam woni toon ko bone ko kulol ɗanni yanke meeɗa ɗanade ha hoyɗi walla ha wendori toujours o wondi koye kulol ɗum waɗi soɗon teski so ɗanni yanke ɗannima arti finata wawa finde ñallata ko ɗanade walla ko ɗanade wawa finde saabu ko kulol haɗi ɗum ɗanade to woni to saabu en andi ñallata ko sappanede ñallata ko gattanede somin nangi oɗon hoɓɓe ɓe walla oɗon waɓiniɓe koɗo noon si nan ɗum fewata o yaa hawa arta e nder galle makko ɗo waɗanno ñande o arti o joƴƴini wolisay ɗi omo hatojina kono ñande o rokki moni kala gueɗal muɗum succès makko jippima ala ɓe galle en a haali ɗum joni joni a gayni sa sohli yarde ataye so wona joom suudu ma wona goɗɗo wona miñe debbo wona miñe gorko wona hay goto hay mo mbiɗa ar mi nelma foof wiyama ko mboɗo jogui haaju mboɗo heeñi sa yiɗi ɗo fiide tufeje wawa dañde miñe doosowo sa yiɗi wadde ɗo fondement ko haalis ma jaltinta joɓa a wawa dañde ballowoma hay soko robin jiɗɗa nanude galle ma a wawa dañde gasanowoma hay sa mayi huɓere ma gayni bel daña joranowoma ko probléme ma joɓa almuɓe walla joɓa goɗɗu walla joɓa benuji gaddanma teni sa gayni ko kamɓe kala koɗata hen ɗum ɗo ko hunde funñinide e nder men ko ɓerɗe laaɓani ko hunde funñinide ko hunde yiyade so joomen gayno mbiya kaari wallata kaari nafata heddi ko kaari o maaya ɗum ɗo ko hunde funñinide yiyade galle ma maha ɗum ha feewa konna hen yimɓe foof tiwo tan ɓuuri famɗude bona hen neɗɗo nana jooɗi jogui 100 jarnanimo addude plombier o fewna ala ko an noddete beele pewna ko kaaki ma boni walla tarude ma nana yana walla gueɗe ma nana yana teni hoɗɓe galle ɓe hay hen goto jarnani ɓiito hay soko 50 sooda ciment sukka wuddere wonde ɗon nde jarnani ɗum ko haasidagal ko bonde ɓernde tan watto kulen haali ɗum ko bonde ɓernde ɗum waɗi noon hokkere bonde nane nder men hokkere ɓerɗe ken duwotoɓe ken joomen ɗemɗe eɗen jogui konguɗe ɗe duwo kono ɓerɗe moƴƴani sa uditi guite ma a laarini yimɓe gurdini tan sa renake a yaltat e joomumen ha laaɓa ɗum waɗi jiiya neɗɗo yaha ɓooya waylo wiye kaaride wahlima wonko wahlinimo kala nde neɗɗo wahli wonko wahlini ɗum gorko gonɗo e dewgal ne moƴƴodiri e joom suudu mum kala nde wayli ƴewten ko waylinimo debbo ne gonɗo e dewgal ne moƴƴi e nder dewgal ne moƴƴodira kala nde wayli ƴeewen ko waylimo ko gorko ɗanniɗo moƴƴude pewnowo kala nde wahli ƴeewen Allah kay haalni en Allah wi ko wahlotako so wona bahluɗen koye men eɗen tan bahlata koye meɗen ndeke firti e nder galleji men e nder rendo men e nder cehilagal men e nder gonka men hay goto woto tuum hoore mum woto tuum goɗɗo o tuum hoore maɗa kala nde jiiɗa neɗɗo wayli e ma ƴewto hoore maɗa ɗeɗo gueɗe ceerno Amadou Ngatamaare ko gueɗe ɓuurmi teskade so tawi a ari aɗa addi aɗa sohla kono so diwiɗo hay neɗɗo salminma ko probléme hay sa wi au revoir aɗa rutto beele daña calminowoma ko probléme a dañata hay mbiyoma yo jaam woni maɗa sukaɓe fof doguete kono so yonti ñagunde moni kala ƴeewa numéro ma ñagoma kono so joomum andi ɗo hen ala wawa hebde maɗa dogma ceerno Amadou Ngatamaare BAH ɗo holno wiyete ma en garto hen nde ɗo hen toɓɓere ko toɓɓere wande fayida oɗo ko ɗanni yanke kala ko dañi omo nelda on coodon mbarude coodon maaro saaha joɓon kuura mon joɓon ndiyam mon keɓon paɗe mon keɓon gueɗe mon aduna noon yahata ko ene waɗani saaha wela saaha metta wa arta ene hawri e saaha mettuɗo te nomo heewi ñamade no heewɓe keewi wadde keewi ko ƴettude nebam maaro e dépasse so lewru maayi joomen yoɓa bitigo joomum arti ko joguino ko fiɗɗi teni kadi ronki ruttade no yiɗiri ni holno oɗo hen boros ardi keeri gudda bitig nana ɓeyde windude ñamade caggal leydi gonɗo toon mo mbaɗɗa toon e nokkuma one kañumne nan toon woni e boros ene ronki ɓeydade an aɗana jooɗi aɓe laarma
ko famɗi ko fof galle o won jogiiɗo ɗon jawdi ɗiɗi walla tati walla nayyi walla ni baali 5 6 walla won jogiiɗo kanŋe walla won jogiiɗo hunde kono miijotako oɗo hen no baɗanno ɗo hande o ari won nokku o tampi teno ladde to muusi ten ko arti ko mono jooɗi ñamade nana jokki holno mbatten ha gustinemo ɗiɗo teddendi mbete en jeeyat cakkaji ɗi walla en jeeyat jawdi darindi walla hol feere nde mbatten ha dokken mo renforce porɗo beele bitig makko gonɗo to o wuura ɓayde ko hen guurɗen ɓayde ko hen guurɗen namdoɗen mo gurdam makko a arti min ji oɗo saaha aɗa teddi aɗa tampi haalan min no guurduɗa toon goto foof e galle he wakkilo yeyde hunde mum waɗe hen ɓeyde ɓayde ko hen guurɗen kono ala namdetake namdete tan so wonko joguiɗa ɗo nde maaro gasi so wonko jiiɗa nde hande kaari ngala paɗe so wonko joguiɗa hande ko naggam so tawi a wi ala jomum wonta artema c'est fini hay ɓiyum wonta salmini ceerno Amadou Ngatamaare Ba gumɗo ɗon so wumi wumti foti andu to guite nafata en jetti won nokku hande diine gasi ko haalis tan wooti l'islam heddi koye ɗemɗe jurum heddi koye ɗemɗe gilli heddi koye ɗemɗe enɗam heddi koye ɗemɗe cehilagal heddi koye ɗemɗe nafodiral ballodiral heddi koye ni tan wannanmi waɗanma ko dona don gaña gañ wannanmi waɗanma sa natti wadde mi waɗantama ene jogui hande hay woni lelde ko a rokkat tan lelde nde wela sa rokkani nde welata wannam tan so wannam paɗe so wannam jasniére so wannam ɗum sa sodani mi tummino mi hokkatama ɗum fo ane woni ko rokkam mi rokkuma sa weltinimo tan on sifa o weltinma way tan kono jaaha e cuuɗi so sowi ɗi ni a rokkat tan ɓe dokkuma ha weela so haalis ma gasi a gasi gane hande ɗo haalis ma gasi ko ɗon doole ma gasi firti noon so gasi ɓe mbawa heɓɓitadema ɓe keɓɓitta koma tene wonko woni ɗon pucci ɗiɗi nan ɗon nayyi nan ɗon jawdi darindi nan ɗon tene ɗo gurnuɗen ɗo hen e jinana gasa nana lebto holno mbatten ɗo gartata e galle ma jiɗa kam tinde hoorema jiɗa farnorade miñe en rewɓe ha e worɓe donka dahmitade a yiyataɓe fiw mo kalduɗa hen foof a yiyata ɗum ko a jogor haalis tan ɓe ɓattoma safoji rokkam ɗon temedere walla rokkam temedde ɗiɗi ay paɗam taƴi walla mi sooda page walla mboɗo sugui haaju kono soɓe gandi a rokkataɓe walla a gayni ɓe ɓattotakoma atayi ɓe mbaɗantama tufam haalum haɗa sa neli ɓe jahata calminta ɓe joddata koye mani ɗum ɗo henna ko gurdam mettuɗam ɗum waɗi noon mbaylindi waɗi kala joofiɗo ɗanniyanke haali e mum wonde kaari waylima mi wondi ƴewto hoore maɗa sa ƴewtima hoorema ma taw ko an jeeyi sababu ha ɗanniyanke o wayle maɗa saabu neɗɗo ɗanniɗo e mbaadi nawani haydara hay pasum timmani nanata ɗemgal ala meccal koko yeehi tan ene sippir hen ne haɗa hoore mum comci ne haɗa hoore mum lelde ne haɗa hoore mum neema ngam yidde weltinde on sippira hen ha woda ko waɗani mon ko onon gondi hen kañum wonani hen moƴƴine kono on moƴƴinta teni kadi so arti ronka dañji e mon beelema mo foti hebde e mono heɓata e mon nelal heɓata e mon ataya heɓata e mon haydara rutto kadi yo jokku tottude ñande wi ala foof dogon ɗum ha laaɓa tene keppon ko yaltata ɗon beele lakki toon e galle he ha tenti biyow on jaltata jamma walla on jahata ɗo kaaɓon il faut tan o yaaha o serta e moɗon ceerno on so tini ɗum guite makko de so guddirima o yii ɗum o wahloto teni so wahlima ɓerde makko nde yorat e mon onon foof ɗum firti noon ko alay saago yimɓeɓe ɓe dutto hande en gaare won nokku ceerno Amadou Ngatamaare Ba yimɓeɓe natti hulde haydara ko haalis tan saɗa jogui haalis aɓe korsinma aɓe jinma so tawi aɗa totta so tawi a ala haalis hay goto yiɗama mbaddayma maslaha ɗum noon ene moƴƴi toɓɓere so ari yimɓe jaltina gonga o kaala so tawi eɗen kaala noon kaalaten ko majorité o
en mbawide fof kono way kono ko majorité o kaleten en moƴƴi ɗo ande tigi rigui hande ko ndeɗo toɓɓere tan oɗo ɗanniyenke caɗele ɗe heɓata haala wona goɗɗum ko caɗele makko ɗe kanko ko ɗeɗo caɗele min ɓurmi teskade e oɗo hen ɗanniyanke ko ɓuuri wawde dañde ha tenti noon so tawi woni jaayi heeɓimo warti o jooɗima walla wara faama warti o jooɗima walla o tampi ladde o haaɓi warti o jooɗima hono nanguirte oɗo galle teni ko ñamminannoɗo ko jernannoɗo ko ñantannoɗo ko koltinannoɗo hande holno nanguirte oɗo galle yaware jolat so debbo goto so ɗiɗo to tato yaware fuɗɗoto jolde ha tenti debbo o so tawi watti wadde luguimaji seeɗa walla watti yeyde watti hebde seeɗa hanti hankkadi ni montat ton o wattan nande kan gorko konguɗi o nanatano ko kanko yonta hande ndeke firti ko alay saago yimɓeɓe ɓe jurnito baɗannoɗo so tawi ronkiti walla nattiti holno wallirte aw ummito so min mi yi suko gorko goto ko burkinanajo ko ɗanniyanke o wonno ko Afrique central o joguino ko bitikaji ndewi hawo jayiya o hooti ko wawno o nattiti ko mawni ko wimo ɓayde a ronkiti temboɗo yenna ka liggotoɗo ɗiɗo hen daabeje ɗe joguimi ɗe ar falto hen jolna jeeya duttoɗa o sali on waddi hen falti yeehi addi haaliss o tottimo o rutti udduti bitik hande ko multimilliardaire welede Allah e makko o yalti aduna kono haali makko maari ko multimilliardaire hande hol wutortoɓe ngaalu ngu ɓiɗɗo mawniraɗo e ɓii ko hande ko ɓe kefti e doole cotti jawdi daridi ha ɓurtiɗo wonnoɗo hande nan jokki golle kono enen mbatta ɗum ceerno Amadou Ngatamaare BAH ko toɓɓere wonde fayida yo Allah yo moƴƴere